an bo ɗume wati hunduko ma ha ton aɗo mari geɗala sare ɗona mi andi nyamugo nyiri on wattima a wari a nyami to a yiɗi a lora a wara a nyama jango bo ta a meta watugo hunduko ma ha nder haala mi teya ɓingelam mi yara bone mi mawnina daɗa ano ñamata belɗum mi ñama ñamdama nder gorkoɗe liɗɗi kusel miɗon yari bone fof anon ñamata belɗum Jutta mi yehi sare mi yen tawai ma hajjaviya ma warti aɗon sare amma ma mi warti sare amma mi bam la fasikaje no sala nder sare aki hajjitto ando habda be fasike na nder sare mo to no min watta amma fo ay be kama ando wodi nom habda banga amma masalina ai nana mi da bango be bakama mi da waro hauta sare gotel be her sumen do nani ma wada hala mana hore ma kai na banni wallahi din bu wala no mi habte be bakama o sali ku gon Wala summa miɗi nyamdu am yawa ɓe defai hande ngam mi satai a satai amma na haɗayma wargo jukka téléphone a salon a hoytina ko satai hatta mo ummugo wara joɗa nana gulma an ka hiftude igam watti sarno na tunda mi joɗi a salon na wiyata kam ni ko wetini wala ko a yami ha nder sare ɗo kam mi wiyatani wala ko mi yami ko weti hanko woni de ko ɓurtano sai gerare on mi metti hayto jotta ka aɗo wasi to kanko on ummi definima kastari a sarro hasiti fuu lallai jitta ka saro sito on ummi on dari darde min yetti on be watungo amin hakkilo be larugo filme dada gorko am min andi himɓe feere wiyan ko waɗi min rammino épisode man ko waɗi épisode man rammiɗo min tokki sharɗi youtube on banni youtube ɓuri margo haaje to Allah yerdi min ɗo dilla kala épisode pat min ɗo ɓedda minti gotel ɗiɗi haya juuta abonné diga facebook tiktok youtube on partage on like to a abonay ɗo to min yofi deuxiéme épisode foti a yiyata fuu amma to a aboni min ɗo fiɗa ɗum ni aɗon laara en fotta ha épisode je yeeso.